Happeren fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Teren fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. So terɗe so ɓerɗe jehen barroɗen so jawɗele maɓe. Happeren fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Assalamu aleykum on bandiraɓe sehilaɓe, on calminama, on juurama, on jettama. Bismima ɗo kadi dendagal yeeɓiyankoɓe hono Gunas Production e émission moɓe mbaɗata e kala saaha ono gandal wona Saray Aade. Hande noon mataw eɗen bismiɗo hono musidɗo meɗen Alpha Ishaqa Talla mo ganduɗa ko kañum ardi e fedde wiyetede ONG ACED. Musidɗo aɗa wawi salmodirde e yeeɓiyankoɓe Gunas Production après garten. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Calmini bandiraɓe, watni salminande hono ceerno men khalifa meɗen, yo Allah jurnumo e jeese meɗen. En calmini ɓesgu o fof, en calmini dendagal yeewoɓe e heɗotoɓe Gunas Production to ɓe mbawi wonde aduna fof. Ɓe calminama, ɓe juurama, eɓe mbiye yo jaam Allah wona e mabɓe, wona e meɗen. Eyyi mataw ko noon tan, ala heɗen puɗɗade natande yewtere meɗen nde en jahat tan régi holla en gole wole ɗeɗe gowi wadde e kala saaha. ACED ko fedde wonde ɗo e département mo Vélingara, arrondissement mo Bonkonto, commune mo Médina Gounass. Tawi siége o ko jooɗi ko ɗo e Médina Gounass. Fedde nde ina wallita remoɓe wonɓe e nder commune mo Médina Gounass ha tengte ko fate tottirgol awɗele e engrais ji, herbicide aji e ko nandi e ɗum. Remoɓe diwan o ɓeɓe gollodirta ɓe kolliti ONG ACED ɓe jiiye mum ko nafoore mawde, saabu ene wallita ɓe koɓe cohlata faade e guese maɓɓe. Remoɓe ɓe ene jiiti koye mumen nder ONG ACED saabu eɓe jii faggudu mabɓe ina yara yesso sababude darde ONG ACED dusde ɓe ha ɓe teski faggudu mabɓe ina yara yesso sababude darde ACED. Nde tawno ONG ACED ne ene andi faggudu wona sera innama aade, ɓe keedi caggal remoɓe gam wawde dusɗumen ha mbawa dañde jeejjude bandi gartam ɓeyda faggudu mumen e kuuɓal. Ko ɗum woni sababu Gunas Production yiide ɗen golle mantiniɗe wawi rewidade ɓe jooɗodi e ardiɓe ɗen golle, andude holno ɗen golle cifori ha bandiraɓe mbawa naftorade ONG ACED e golle mum. ONG ACED tawete ko ɗo e Médina Gounass. Imde kallu mawɗo o funnangue galle Abou Touré keso o 16 ONG ACED ina tawe ɗon. Ɗum noon bandiraɓe remoɓe e aynaɓe mbatte hakkillaji e ONG ACED, saabu ardi ko dusde ɓen remoɓe e aynaɓe ha mbawa dañde ɓamtare e kuuɓal. ONG ACED ko mum ko wona seeɗa. Eyyi mataw hankkadine ko enen foof jiidi golleteɗe e kala saaha. Joni noon ala no mbatten so wona arde tan e namdal meɗen ngal gandanɗa hoorema en jii golle ɗe ɗe gowɗon gollade. Joni noon minen min jiiɗi andude ko so tawi golle ɗe ko onon tan gone gollade ɗe walla ala oɗon jogoji yimɓe mambouraji goɗɗi ɗi gonduɗon ko ono fof gollitta. Eyyi Allah jarama, a jarama. ONG ACED kañum ƴetti jaɓɓal mum ene golla, ene jogui noon pelle goɗɗe ko amma ɗen ko wiyete ko bénéficiaire pelle ɗe ganduɗa ONG ACED ene walla ɗe yolto haɗe jolta hujjaji majji. Ko amma to banggue programme o ko arata eno ardata ɗum kam ONG ACED alamo gollodiri hen. So wona taw eɗen jogui partenaire uji ko wiyete partenaire nde tawno ko laamu ngu e hoore mum. Sa ƴeewi tan to banggue demal en mbi ministre agriculture omo waɗi cuuɗi suudu foof ene jogui ko golla, saabu sa yeehi PPDC nan toon ene golla. PPDC ko programme pôle développement de Casamance, on ko région ngaji e PPDC on ko région ngaji tati yimɓe. On ONG ACED liggodiri e makko duuɓi tati. E sa yeehi to banggue ne wiye PNAR kadi ko dosgal kadi e nder ministre agriculture. ɓen kadi guila e matériel ha e awɗele pedde nde gollodiri e mabɓe duuɓi nayi hikka. Sa ƴeewi kadi to wiyete PAYS ko programme agricole Italie Sénégal, on programme kadi koye ministére agriculture. ɓen kadi fedde nde ene gollodiri ɗum e oɗo saaha hikka waɗata duuɓi tati. Sa yeehi to banggue Sodagiri ko jooɗiɓe ko fewte dendagal ko wiyete demal maaro ɓen fedde nde ene gollodiri e mabɓe hande ne waɗi duuɓi nayi. Sa yeehi to direction agriculture, direction o jaati ministére o jaati e hoore mum toon to mabɓe to direction o galle o eɓe jogui kamɓe ene balla ɗe ɓe mbaɗata toon kadi fedde nde kadi ene jogui toon kadi ɓe wallodirta ɗiɗo duuɓi foof.
ɗum waɗi to banggue laamu ngu ministre to sa yeehi to banggue pelle goɗɗe ko wayno PPDC en ko wayno USAID en no waɗi natal mbay no waɗi PCE ko gouvernement Amérique kañum waɗi financement muɗum ɗon kadi ko yettere Allah no feewi saabu so gouvernement Amérique kala waɗoɓe financé kamɓe ɓuuri mettude gollidde ɓe dokkuma financé ɓe mbima ko duuɓi nayyi kono noon e mbaɗa contrat o so hikka so moƴƴi jokken so moƴƴani jokken goppen e mbaɗi duuɓi tati ɗi rewi lawol ɓe garti ɓe mbaɗi phase goɗɗo natal mbay duuɓi nayyi kadi eɗen gollodira e mabɓe ɗum daka wonko ɓe jiiɗon won golle won golle goni ɗon hitande fof kadi ko contrat moɓe gaddata kay contrat kadi ministre agriculture en yiya contrat o rapport aji baɗeteɗi e fof aset ene waɗi ɗum no waɗi ɗum respecté ko ɗum woni sababu ha partenaire uji kewɗi kamɓe USAID ɓe goni sababu ha partenaire uji kewɗi cuusi aset saabu ene anda américain kala mo gollodiri hitande gollodiri e 2000 wonko woni ɗon nakki wonde fijirde eyyi ɗum waɗi ko ɓuuri hen hewde soɓe gari e DRDR Kolda walla ko nandi hen on ɓe namdoto on wiya ɓe jeeyato natal mbaɗa USAID naɓe kamɓe ɓuuri andude pelle ɗe ko ɗum waɗi saaha fof woda nodduɓe en ene jiiɗi gollodirde men ɗum ko yettere Allah o amma noon to banggue pelle ɗe ko pelle ɗe ganduɗa ONG ene nafa ɗum guila e ɗo e Madina ha e caggal Madina eyyi ɗum ko pelle ɗe ganduɗa ONG ASET ene walla ɓe haaɓe keeɓa financement walla ɓe keeɓa sohlaji mabɓe ɗi pelle ɗe tan namdal tan ɗon pelle ɗe ko pelle jonɗe walla oɗon gandi tan nombre aji majji kanƴi noon poti no foti pelle kippuɗon o saaha eɗen joni machallah saabu hande e nder Sénégal mbiyeten tawde yawti tawde ko ASET gollirde yawti e région Kolda ko 96 fedde ɗe ASET gollodirta 96 hen 11 ko e nder Madina 11 ko e nder Madina o amma keddiɗi ɗe koko jalti Madina ko foof ASET ene gollodiri e mumen fannu demal ɓe ko fannu jangde ɓe ko fannu affaire élevage ɓe ko fannu affaire tan ko fewre éducation negol sukaɓe ene ko nandi hen ɗum ɓe kadi ko fannu to banggue mecce hay mecce to fedde nde ene jogui ko waɗata hen saabu formation mawɗo baɗaɗo ɗo e Madina Gounass formation ko wiyete marketing ƴeftude liggotoɓe taw ko joom fitram golle en adda ɓe itta formation heeɓa e laamu gueɗal adde ɓe formé ɗo balɗe haaɓe ganda ko woni marketing holno neɗɗo o waɗirta ha marchandise mum garɗa ha wawa yeyde kadi ɓen formaɓe foof e nder Madina e Vélingara ko 60 neɗɗo kamɓe fof kadi ɓe keeɓi diplôme aji mabɓe hen hunde nanɗo e Madina ɓe keeɗi ko kalami ko eyyi enen foof nandi ko haali ko joni noon alano mbatten so wona yaade e goto e joguiɗo alhaali assurance moɓe kebli biyeteɗo Abdoul Balde mo gandanɗa hoore ma en jeehino to muɗum en jaahat région kadi holla en programme assurance o no ɓe jogoriɗo. Assalamu aleykum mi salmini on onon wa Gounass production mi salminimon fof inde mum wiyete ɗum borom karalle en ha e mawɗo moɗon Ibn Oumar Touré min ko Abdoul Balde mbiyetemi ko min woni secrétaire général ONG ASET ASET noon sa nani ɗum ko fedde mawde tan mantinde nde laamu tini wonani en ɗo e Medina Gounass ko faminde yimɓe tan seeɗa jubbande ɗumen e sengo ONG ASET ko woni golle muɗum ONG ASET o ko firti wona ASET ñalande de ko ASET ASED action pour le secours l'éducation et le développement fedde nde dillata ko sengo jangde sengo formation e sengo ɓamtare eyyi fedde nde sosa ko en 2009 nde sosa garat to wiyete assurance o assurance ene heewi façon eji assurance auto ene woodi assurance neɗɗo e hoore mum assuré hoore mum ene woodi kono noon enen en kalani ɗum ko mbiɗen assurance guese ɗum mi haalninata yimɓeɓe holno neɗɗo o wawata waɗirde assurance o koma neɗɗo o wona ndemowo taw wayanno Babagal Touré en ni tan ene jooɗi e boutique mum e ala koma neɗɗo o wona ndemowo makkari wona ndemowo maaro mum walla guerte kono noon enen ɗo ko maaro e makkari kalten fi eyyi neɗɗo o wona ndemowo maaro e makkari so yiɗi wadde assurance ko ma jomum yaha hoɗa e kolongal walla mbiyen saare nde gandiran tan ma pluviométre automatique nan toon poosa pluviométre automatique o noon on ko direct relation
météo o waɗi toon to Dakar wona Abdoul Balde heeɓi information tan haalna Ibou Touré ala ko kala ko wawi tobde e jemma he so marquiran direct marquata toon ko toon to RTS walla to agence météo to no pamirton neɗɗo o si a jeeyama e ɗo ngal kolongal ngal pluviométrie poosa pluviométrie kadi yimɓe ganda ko ma o huufa kilométre 5 ɗo poosa ɗo faade kilométre 5 funnangue makko kilométre 5 hirnangue makko kilométre 5 rewo makko e kilométre 5 worgo makko nden neɗɗo o si jeeyama guesa mum mba si bokki e on rayon tan manam e on cercle tan neɗɗo o waɗi taw e guesa mum ma tawama e guesa porade wadde assurance ɗon kadi si ɓenni neɗɗo o e misal a wawa jeeyede Madina Toual guesa ma wona Madina Toual mbiya a waɗat assurance guesa ma mba aɗa wawi noon jeeyede Madina Toual guesa ma mba taw ko ɗo e Kosogo woni pluviométrie o wona Kosogo walla Senelec nden aɗa wawi wadde assurance guesa ma mba tawde mba bokki e rayon kilométre 5 mbiyaɗo eyyi ɗon so ɓenni neɗɗo o kadi sen windo lewru juin mbiyeteno lewru juin ndu balɗe mum nogas woni bindal ngal balɗe mayru nogas yaha ha balɗe 10 lewru juillet ko ɗon bindal ngal fermi hankkadi le 10 juillet neɗɗo o ko on saaha ngam wawata addude prix muɗum assurance o wersa wiya nani hectare ambo ko oɗo hasaba bertanmi ɗum ko oɗo hasaba mbaɗirmi ɗum assuré e misal soko ujunaji nogas mbiya hectare ambo mi calculi fereji am ɗi ko ujunaji nogas hawri guila e engrais am ha e awdem ha e fof nani ɗe ujunaji nogas mbaɗanmini assuré assurance o wona sera e ndemaka assurance o kala nanoɗo kam à travers Gounas production min mino wasi yimɓe yoɓe tinno ɓe doga ɓe gara e réseau ONG ASET ɓe mbaɗa assuré guese maɓɓe ɗe saabu assurance ko faddinde ko hunde nde gandirata si a ƴetti misal haala ni wayno ndungu yonta e jamanu ɓowɗi so a soodi sanke ma a haɓɓi ɗum e suudu ma so jemma yoni so a nanni sukaɓe ma nder so a acci sanke o tan a ɓowngu hankkadi kala ko wawi sobde wawa yettanade ɓe pour wawa ɓe gadde walla totta ɓe refa anani joni noon min kam miɗo wasi yimɓe e hen kadi mbiɗa andi président Alpha so konngol yettanimam tan wawa ƴettude ɓeyda haalande yimɓeɓe pour no ɓe jogori gardial e karandagal wawde wadde assuré guese ɗe eyyi mataw ko enen foof jebdi kadi nandi ko Abdoul Kande haali ko o jarama to banggue makko kankone eyyi mataw joni ko ni tan mbatten en gartat e caggal seeɗa fodde ko yiya e élément ji he en jii yimɓe ene ƴetta saretaji en jii yimɓe ene ƴetta husinaji e gueɗe baɗe noon joni noon on jiɗɗo hebde hono koɓe keeɓi ko hongol lawol o rewata haw wawa hebde ɗum eyyi Allah jarama Seydou Touré no mbiɗani ko noon tan no gowɗen widini hen ONG ASET sa nani fedde tan ko yimɓe saabu somin gimmima ɗo emin jaaha gonga ni foof ene woodi kono noon min ɓornoto ko wutte Madina Gounas ko ONG ASET Gounas wiyete ɗo hankkadi ha caggal leydi kala nanɗa ONG ASET ko Gounas nanta ɗum noon firtidaka ko e fedde nde kala garɗo ene wawi jeeyade hen no mbiɗen ni han neɗɗo jeeyerte e fedde noon kala noon fedde wawde wonde il faut gueɗe tati ɗe gara ne mbawa ñibde e mayre alay saago tawtoreɗa batuji mayre alay saago mbaɗa piye mayre alay saago jogoɗa kartal mayre ɗeɗo gueɗe tati sa joguima ɗum tan hankantin a jeeyama e fedde hankanti a woni hankanti joguiɗo hen konngol kala ko ari aɗa jogui hen konngol aɗa jogui hen haqqi alay saago hatta noon ene jogui ɓe ganduɗa taw wona ɓeɗo ko wawoɓe wadde hen bénéfice joni son faami so tawi a watti arde joɗade jonde mabɓe a dañi kartal mabɓe a wawi wadde participation kono mbaɗata participé ko hankkadi ne firti ka jaama e nder hen e fedde hen eyyi ko ɗum saabu wa tawrede batu nde no ene satti ko nde tawno batuji ɗi wona batu kala lewru ene wayno ko lebbi tati fof batu ɗum so tawi jomum watti hakkille mum tan lebbi tati fof gara ñalawma tawtoreɗa batu aɗa foti wawde hebde accude haaju maɗa o fodde balɗe 90 ɗe gara e ñalawma goto tawtoreɗa batu o keɗoɗa ko haalete ko
ɗum waɗi eɗen noddi noon kala noon fedde kadi wonde e Madina Gounass pelle ɓurɗe e aset wonde mawɗe e pelle ɗe aset ɓuri e tolnodirde e aset ene udditi damal muɗum e gollodirde e mabɓe e sifa mo aset woni o e sifa moɓe goni o fof. eyyi joni e gatta tan to mbiɗa pelle ɗo eyyi fedde eɗen gandi fedde pelle enen fulɓe waɗi groupe aji mbiyata tan ko pelle ko fedde joguinde kayit muɗum walla hay so nde ala kayit kayre konde fedde. eyyi aɗa andi enen kam nde tawno hankkadi ko fewre affaire laamu hankkadi nde so wiyama fedde tan taw ene jogui kayitaji kayit noon ko agrément settinde wonde oɗo kayit ndeɗo fedde heptinama to laamu ngu heptini ndeɗo fedde ɗum noon ene waɗi sifaji ɗi ganduɗa pelle kayitaji ko pewnte ko weeli garɗo en jogui goɗɗe ɗe ganduɗa kayit muɗum heɓete ko Kolda en jogui goɗɗe ɗe ganduɗa kayit mum heɓete to Dakar fof kadi kala renduɓe kadi enen jiiɗi wadde fedde mumen en jiiɗi hebde kayit keptinaɗo so ari ɗo ma en ɗoftu ɗumen ballen ɗumen tawa keɓata hen caɗele ha kadi mbawa hebde kayitaji men on banggue fannu kadi non ɗon. eyyi alhamdoulillahi rabbil alamina mataw en gaari ha to haɗirde émission ɗo walla mbiyen gasirde émission o joni noon an kadi mi garta ma konngol mbaynoɗa bandiraɓeɓe. eyyi Allah jarama on jarama min beltima no fewi saabu ɗum ɗo ko minen mbaɗana ɗum neɗɗo ara e maɗa nodduma ya ar kala hoorema ene satti kadi ko yettude Allah no fewi yettude on no gowɗon wiide ni kadi e yettude seerem ɓe eɗen jetta ɗon kadi jinnaɗo meɗen hono ceerno men ceerno Abdoul Aziz Ba saabu nde garɗen e makko 2016 eɗen gaddinimo programme eɗen kalnamo fedde nde o adi namdade foof demal ngal ɓuri rewɓe Madina ngala hen min mbima ala rewɓe Madina ngala hen rewɓe Madina ngala hen amma commune o noon ene waɗi guure ɗe ganduɗa ko wayno Madina Pakane en e ko nandi hen ɗen kañumen gadori kañumen ko rewɓe ene golla ɗen ceernoɗo gandi o wi aha o wi ko ɗum tan basiromo on kadi kala ko oɗon mbaɗa kalane ceerno so on kalni ceerno kala ko ceerno wiyata on eyyi mo wi kala ko wiyata yon kalnam garon kalnon kam tinnoɗon tan no moƴƴi gandon ko inde Madina jaaruɗon ɗum on ɗin wasiyaji min jejjittaɗi ɗum kadi ko yettere Allah no fewi yettude kadi dendagal seerem ɓe ceerno pappo en kamɓe foof eɓe daari e kala saaha e ɗoftude en kala koɗo mo garɗen mo keɓɗen hasobo jamma so ari ceerno Siraji Pappa wiyata ko yo ar o walla en jiyen ceerno en jetti dendagal pelle ɗe foof eɗen mbasiyo kadi pelle ɗe yoɓe mbaɗ feere ɓe mbaɗa ɗum ɗo saabu ɗum ɗo ko woni ko wiyete promotion communication kala ɗo ala ene wayno yahata yimɓeɓe guila e pelle ha e fitiram golleji en moni fof yo wat feere naata ɗum ɗo saabu sen ƴeewi Gounass production hannde ko yeɓata ɗum aduna ko ene yaaji ndeka noon so tawi hunde ene yaaji anne yaaji jaada e muɗum ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamin min jetti technicien ji min jetti kala gonɗo e Gounass production e auditeur mum auditrice muɗum fof on jettama ɗum noon sinno ene yaajno ene jogui activité ji kewɗiɗi aset waɗi kono tawde hannde kam en kaaɗat ɗo ha ñande wonde ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullah. eyyi Alpha Isaka Talla annene a salmitama kadi a jarama yettama kadi nde wonno a ƴetti ɗacci alhaaliji ma foof gam arde go yewtidde e Gounass production ɗum ne kadi koye ballal emin jarma on e nden fodde e ala mbatten sowona waynade bandiraɓe foof moni kala to woni ene woniri dendagal yeeɓi yanki Gounass production to gonɗa e to gonirɗa foof a salminama a juurama en jetti hen hono joguiniɓe en caméra hono Oumar Touré e Abda Ndongo e yontude Djibril Sall e wondude e Idi Gaye en jejjitta hono mo ganduɗa hoorema ko Nassir Ba e Siraji An kamɓe foof e nde wonno koye golle heɓe jeeya sikki ala en beltinima e dendagal yeeɓiyankoɓe assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. happeren Fuuta lillahi ha jettoɗen to seerel ɓe hoolaɓe ɓuur e Gounass teren Fuuta lillahi ha jettoɗen to seerel ɓe hoolaɓe ɓuur e Gounass so terɗe so ɓerɗe jehen balroɗen so jawɗele maɓe happeren Fuuta lillahi ha jettoɗen to seerel ɓe hoolaɓe ɓuur e Gounass teren